eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salminde e juurade e yafnade en jangini ndeɗo windande o jii ndeɗo windande en jangini ha timmi kono ne wayno nde haalani ay ɓulani gaddo yende ay ndeɗo windande ndeɗo henne janginama kono haala ka arano ay nani ha gandon nde janginanoma ay wona jiidi ay haalani ay joni noon sa waɗi yoni ha ɗo ay addi ha ɗo ay ha il faut haalanno haala waɗa ko fayida kono noon ko woni Allah hoddiri hoto yaltu ay ko ɗo fuɗɗi on jiide to mbeɗa jangguina on ɗo henne faatiha o no karfeeje ɗe goniri hen ay mbimi on ɗo joni ha mbimi ɗo woni baa ay ko ɗo woni baa o ay banani mbimi ɗo henne siñiije ay garmi mbimi ɗo henne mimarak alif ay laam woni laamara ay ha saqqi woni ha mawɗo ay ɗo woni ara ha tongu o ɗo ko hen keɓata ha cewɗo ɗo nuni rak keɓa hen juburna ɗo woni yanara juburiya en yurinen ko ɗo yaltata joni ngal mbanmi hen limore mbimi goo harfeere ɗiɗi tati mbimi nayyi ay mbimi joyi ay mbimi jeegom mbimi jeeɗiɗi mbimi jeetati ay ha tongu ko ɗum dimata kisa jeetati nunarak woni jeenayyi ay yanara o woni sappo kadi ɗum hawri neɗɗo mbimon noon ɗeɗo karfeeje sappo bindira bismillahirrahmanirrahim ayde mbami kadi harfeere wonde ne ara ay mbeɗa wayla ayde oɗo del ayna baaliɗo oɗo e ayna dari ko gotum nde mbiɗa alhamdulillahi rabbil alamina ɗon keɓɗa deelo ayna baaliɗo keef nani wow nani ay keef ɗo mbiɗa iyaka ɗo mbiɗa maliki yawmiddini ɗo keɓɗa keef o e wowo ay oɗo tajorɗo nde mbiɗa iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ɗon ta o yalti ay saredu kañum e ɗa koyngal ay e qafara nde mbiɗa ihdina sirata al mustaqima ɗon keɓɗa saredu ɗa koyngal qafara o ayde zadel nde woni del toɓɓa hen wona zadel ayno mbiya sadel lazina ɗon keɓɗa zadel o ɗum saabi noon ngam en limanma sappo jarannoɗa mbimi sappo e goho harfeere ay sappo e ɗiɗi harfeere ay sappo e tati harfeere ay sappo e nayyi harfeere ay sappo e joyi harfeere ay sappo e jeegom harfeere ay sappo e jeeɗiɗi harfeere ay sappo e jeetati harfeere
ay 14 harfeere ayde ɗum fof enen nder faatiha he on sahaa ɓennuɗen kadi mbayli en mbaadi ndi gadden ɓaleejo kadi garɗen gayril magdubi alayhim waladdallin ɗon faatiha haaɗi ay gayna o woni gayril magdubi ɗo woni ɗo ay daariidu ayde gayril magdubi alayhim waladdallin fof sorin ndi ko gayna tan woni heen e daawo gasi jooni noon nogas nani harfeere nogas e goo ara woni daariidu gasi ɗeɗo karfeeje nogas e goo kanƴe mofti e nder faatiha heddo jeeɗiɗi ɗe ngala e nder faatiha ɗe ayde ɗum ɗo mbannomi heen kono haala ka arano ɗum saabi mbattiren on dani haa ɗum waawa arde e moɗon ɗo noon mbanmi ceerundal haa ngandon karfeeje ɗe ngala e faatiha ɗe ne poti koɗe jeeɗiɗi mbammide ɗo e nder nduɗo suudu ayi ngaddumi ɓaleejo o on sahaa ngaddumi bindol ngol mbimi on faa joorɗo ala e nder faatiha mbimi on jaatungu e jaa cewɗo ngala e nder faatiha mbimi on cintoyɗo ala e nder faatihi mbimi on woni endu ala e nder faatiha ayi woni endu ala toon mbimi on raakoyngal ala e nder faatiha mbimi on haa tungu e haa cewɗo ngala e nder faatiha ayi nan ɗon haa tungu o mbimi kadi zeyyin ayi nan ɗon zeyyin ala e faatiha ɗeɗo jeeɗiɗi gonɗe ngala e nder faatiha joni alluwal ngal nan ɗon ɗum tan jangete e nder abajada fof sorindi dow to ko 10 woni toon ɗum mofti hen ko bismillahirrahmanirrahim der aya baaliɗo ɗon keɓnoɗa alhamdulillahi rabbil alamin ay keefo e wowo ɗon woni maliki yawmiddini ay tajorɗo tuggitan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fof sorindi ko tawo tan keɓɗa ɗon ay ɗo mbiɗa ihdinas siratal mustaqim ɗon keɓɗa saridu ɗa koyngal kafara nde mbiɗa siratal lazina an'amta alayhim zadel goto ɓeydi toon nde mbiɗa gayril magdubi alayhim waladdallin gayna o tan e da o keɓɗa gasi ɗe karfeeje nogas e goo noon mofti e nder faatiha on saha noon geltanimami jeeɗi kay ɗi ngala e faatiha faa jorɗo e faa toɓɓuɗo walla jaatongo jaa cewɗo cintoyɗo cintoy piccuɗo e honi endu raakoyngal haa tongu piccuɗo e haa cewɗo zeyyin gasi ɗo tan tongonnamami faatiha o kono noon audio mo mbannomi o vidéo o laaɓano ɗum saabi mbattirema ndi tan tonggol haa ganda haala ka yalta seeɗa mbawa famde ko yehete ko yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondindir bowal ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗo janggon ɗigga on yiɗɓe janngude ɓe noon ngara ton koye 00 221 77 906 14 81 mbaɗon yaya mbaɗon likke ɓe wasabo ngaron min kaala sarɗiji ɗi mbelima naata jangga yiɗa gacca a welnaka ko an janggata an wawata an je jangde ma mbawi ko janguinde an a joɓa jangga ngara joɓa jangga mbiyeɗa jaranma yobde ko gandal ɗaɓɓata jaranma kala hunde ɓesgu ma ngu so janngoya français jaranimo yobde hen ha heewa anne ngara ka joɓa kalano joddi foti joɓa jangga hay jara an tan jangga mbawa wassalam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali kola Sénégal alhamdulillahi bi alamina hay ɗum ɗo joni ko vidéo wonɗo
ene haala kono haala yalta mboowal no ala mbawmi hen kono kam mi waɗi kam fodde kam joni kam mi waɗi kam haala seeɗa ha mbawa andu kam vidéo gadano haala ka yaltani on waɗi tan ko ha mbawa andude haala ka kadi